musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV on calminama mone mon foof inde mum e yettode muɗum en gari yettinde roɓindo jayde jewɗo ñalawma alkamisa 7 lewru février hitaro junnaji ɗiɗi e nogas e nayyi jatten hen ko Elage Abbas Sarr kanko hemnaten jande ɗi eɗen tiime jayɗe sappo e ɗiɗi Elage hol jayde nde puɗɗortoɗen ko noon Amadou Moussa enen timiɗo e jayde sappo e ɗiɗi holniɗe dawri hande haade men arde holniɗe ha hande de ɗi goni tan koye gonka wona ka woni alhaali mo ganduɗa kañum tigui woni on rapport électoral woni sumgoji tejjinoɗe ɗi dirtingol muɗum jayde ɗi kala mbiyen presque garti hen battane muɗum ha ko nandi hen ɗum woni ko jayde dawri o subaka kono noon jayde les échos holno dawri nden ari koye titoɗe ɗiɗi ɓe gaari koye dirtingol ɗin sumgoji présidentiel élection ngaji tejjinoɗe nogas jo lewru février nduɗo ɓe mbi ko front commun kañum woni ko wone wadde en gestation wone fewnitede oɗo saha walla fewnede opposition noon ɓe mbi tan de ko darima gam huccidde on ɗon rapport moɓe kolliti wonde ɓe jadani ko wayno ceerno Alassane Sall suuti hen konngudi Déthié Fall ne ko noon ha ni e Amadou Ba gonnoɗo mandataire mo ganduɗa kam tigui woni gonnoɗo mandataire mo ganduɗa kam tigui woni Bassirou Diomaye Faye normalement e landa Pastef foof en cuuti hen konngudi kolliti wonde ma daro lang gam huccidde laamu ngu titonde wonde nde ne wayno ko on ɗon conseil des ministres gadiɗo caggal dirtingol ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi Amadou Ba walla Macky Sall Amadou Ba mburu ak sow manam way comme no mburu e kosam ni sikkunoɓe wonde ko luural woni hakkude ɓen ɗon ɗiɗo holitama wonde hanki ɗum laaɓi toon to galle lamorgo to saabu maw leydi ndi hesɗitini nden hoolare muɗum fawde on ɗon hoorejo jagorde mbo holliti wonde hande ko on woni candidat makko kono kadi noon hesɗitini hoolarde ganduɗa nde nden woni koye nde faari ɗen jagorɗe jaynenkoɓe kolliti wonde ni faya koye gaccirgol prisonnier ji noddirtedi les prisonniers dits politique saabu maw leydi ndi erima oɗo saha hande on ɗon dialogue e jajeni muɗum tawi dendagal ɓesgol leydi ndi kala ene mbawa tawtorede on ɗon dialogue national jayde le témoin nden e oɗo subaka ari koye on ɗon conseil des ministres batu jagorɗe ɓe mbi ene wayno ko maw leydi ndi Macky Sall hesɗitini hoolare muɗum fewde Amadou Ba ɗum ɗon noon ko caggal nde o hesɗitini e yidde makko kadi ha joni e wadde dialogue woni yaade on ɗon dialogue national gam etade wadde apaisé walla apaisement ko fate banggue réconciliation kono kadi e wadde ko wiyete ko ha joni ɗinnon sumgoji ndewa lawol moni kala poɗɗo hen jeeyede jeeye maw leydi ndi ɓe mbi ko umminima ko yewti ko ha joni e ɗen noon golle o erima noon jagorɗe ɗe kala nde liggoto hen beele oɗon dialogue ne wawa tigui ummanede ko ɓuuri yawde e yaccade jayde enquête nden ɗon e oɗo subaka handi kañum ne ari koye on ɗon dialogue apaisement du climat politique woni kaldigal beele hakkillaji ne koyba walla ɓerɗe ne koyba to banggue oɗo climat politique gonaɗo jeyanenkoɓe gardini bindol no jirɗon ni mbi ko Macky ala manœuvre ɓe kolliti wonde noon ko on ɗon président de la république kañum ƴetti pellital ene wayno ummanade on ɗon dialogue o erima noon moni kala nde waɗata hen junggo muɗum beele on ɗon réconciliation ene wawa tigui latade jaam duumo e nder leydi Sénégal ɓe mbi noon ko hooli ɓen ɗon yimɓe heeɓiɓe gam jeeyede on ɗon dialogue woni namdal ɓen ɗon ɗin ko goɗi kala ene jaaji kono kadi ɓe garti ko woni e yimdede ko woni ñande ɗiɗi lewru avril beele maw leydi ndi Macky Sall ma jokku wonde chef de l' état leydi Sénégal ɗin ko goɗi kala ene jaaji e hello ɗiɗi e nden e hello tati nden nden jayde wiyetede enquête jayde las ko hono kan haala tawete e nder nden ɗon jayde wiyetede las quotidien ɓe mbi ko hoolare makko hesɗitini fewde premier ministre Amadou Ba kono kadi ene teska walla ne tijja gaccirgol ɓeɓe ganduɗa kañumen goni détenu noddirteɓe dumbaɓe to banggue dawrugol ɓe mbi ko Macky Sall udditi dami tindade e on ɗon dialogue mo noddi ñande 3 lewru février kono noon jayde l'observateur nde groupe Futurs Médias nde ari koye dirtingol ɗin sumgoji présidentiel ɓe mbi ko Macky la scène d'explication manam tan o natani famminde bandiraɓe omo haala e nder nden jayde ɗo wi wonde sinno ombo wonno e jaɓɓal wadde maintenir e pouvoir ɗin konngudi en jokkoti e nder nden e nder nden jayde toɓɓe tati jowaɗi hollirde wonde maw leydi ndi jokkiti kan ɗon haala e nder nden ɗon jayde l'observateur kono kadi o holliti wonde ɓen yimɓe makko jagorɗe e ɓen ɗon député ji kala yo
mbad investir terrain on mbada bloc caggal candidat mbo subi o Amadou Ba be keblonom din sungoji tijjari ñen sappo jo lewru décembre be holiti wonde ko mo jogi holare makko temdere nder temdere fewde mo ganda kan woni Amadou Ba goddum ko be garti hen ko wi wonde tan ina wayna ha joni odo sa hande ko wadi agi manam bamil ngal do pilital ko to bangi responsabilité sabu dum wonno ko dum cadele ko wite devoir moral no wiri kono kadi be garti gostondiri kongudi tawi ko kongudi di gandadi ko hakkude mawli ndi on don hoore jagor tawi ko kongudi gandadi ko moni fof holliti ene jogi holare goddon Amadou Bani holliti wonde ne yaade ditingol din sumgoji présidentiel no mawli ndi wadiri ni ala fof ko lundi yidde makko din ko kongude mo ganda kan woni hoore jagor do hanki ton to galle lamorgo to Jayde le soleil gendire nde e odo subaka ari koko yuti ko ha joni e wasde wala ne dirtingol din sumgoji présidentiel be bi ko mawlendi Macky Sall tengtini ko yuti ko ha joni e position mudum ko wino ko wonde tati lewru juillet nyalawma wala jammo wino wonde o jeetaaki e ben don jamobe le follamu 2024 mawlendi hesdiri dum hanki batu jagorde kono o hesdiri ni aussi holare makko fewde premier ministre Amadou Ba on don chef de l'état ni bami pellital natande ko yuti ko ha joni on don dialogue national kono kadi e yu natande sungoji jubbudi dewdi lawol kono kadi bele Sénégal na bere beldita woni réconciliation don kono kadi e wawde awde jam do e nder leydi Sénégal kam e deyri e dumindi e mbadi kubal direct news nden jayde dawul ciow we do subaka ari koy recours fewde e dirtingol din sumgoji présidentiel woni nen dabbande ngandande yogay candidat ñi mbadi dum ton to conseil constitutionnel jayna ko be mbadi ko namdal mbeli kambe conseil constitutionnel be biyata ko on don recours wala on requête wonani incompétent woni wawani tigi dirtinde haytinde on fannu walla be jogori ko wadde démissioni kambe ben mi ganda kanyumen nguni no dirtebe les 7 sages din kongudi kala ne jaaji hello tati nder den jayndi witendi direct news Sud Quotidien nden ne odo subaka ari ditingol din sumgoji présidentiel be bi ko les 7 sages maître du jeu manam tan ko kambe hande jogi jango leydi ndi to bangi din don recouraji badadi kono kadi e jokkugol on don processus électoral dum sabi non jaynen ko be bi hande gonka leydi ndi to bangi politique woni koy juude ben don dirtebe les 7 sages le quotidien jayde quotidien le quotidien ari koy création FC 25 dum don non ko mouvement caisse opposition bi ko le nouveau club de l'opposition tumnade on non FC football club 25 be ko leti wonno wadama lancé tawi candidat ji présidentiel di kala kanyumen tiali ko fate bangi on don rapport woni front contre tawi non on don FC ko front contre 8 25 le nouveau club de l'opposition non jaren ko be mbiri opposition mo ganda ko salibe on don rapport fofen ina mbadi adhéré ko yuti on don fanu din ko godine tawi hello nay e den jare witende quotidien le quotidien jandi wolf quotidien den hokki kongol ko Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass khalifa de Léona Niassène. Oui, que le pouvoir de Macky est fini. L'amour Macky Sall, Gassi, Halabi, on donne tiernaï non, oui, kobe nati yidde, wala ni sohlu demo en garde gule dindi, holiti wonde non, ko yo andu, odo sa handi, mo foti famdi, pouvoir moko, woni mlam moko Gassi, yo wad fere o yaha, to yo yaha teddungal, o wasa momtude ko waddo ko ender leydi to bangi mojjere, kono kadi holiti wonde ko do injustice ne foti gasde e dow Walfadjri kanko on ciernaji ni o wadi ko ultimatum woni tan ko happo rokki Macky Sall e on maître Moussa Bocar Thiam mo wi ko hojomaji sappo joyi o rokki mo ngam be gartire signal Walfadjri so wana dum so tawi Moussa Bocar Thiam andamo yo namdo futankobe sabu on wadi représenter Fouta ko heewi kanko on don ciernajo ko wana dum jaynen ko be garti on don éditorial mo ganduda ko ben jayndiyankobe e pelle mumen bindi titone nde ko Moussa Bocar Thiam l'avocat du monstre kono jayndi tribune sport don natirten jayde cioftal balli o do subaka hande ben gari koy kan Côte d'Ivoire 2023 be bitan ko Côte d'Ivoire Nigeria kanyum woni affiche on don final dum don non lati ko hanki ton to leydi Côte d'Ivoire be to joui ko boake woni hakkunde Nigeria
e Afrique du Sud wobbe joué ko ton to Abidjan e stadium mo ganda kam tigi woni mbo Alassane Ouattara jabbotono on don final ne wayna non on final ni tijja ko nyande sappo e go lewru ndudo woni dimanche paado din konngudi sifaje kanen tawe hello jeedidi nder den jande tribune sport Abdou jande stade quotidien don battindorten Elaza Bassar ina wayno be ngari koy kan on don 2023 be ngari koy beedo nayo be ganduda ina buri wadde golle patam lamije équipe nationale du Sénégal woni Edouard Mendy Krépin Diatta wondude Pape Gueye et Lamine Camara be bi ko les meilleurs lions beedo de kanyumen buri matinade o do kan wonande équipe nationale du Sénégal be garti Pape Gueye mo ganda ko pièce mankunodo walla mankudo hakkunde Sénégal e be ganda kanyumen goni ñibidi Côte d'Ivoire kono kadi be ngari e latéral droit mo ganda be mbi ko don tigi buri mojude mo ganda kan woni Krépin Diatta Lamine Camara ko révélation wonande équipe nationale du Sénégal Doudou Mendy hepti gawuji mudum magique woni Edou a retrouvé ces gants magiques woni ko jani ko bembi kono kadi be garti on final CAN 2023 wonata ko Côte d'Ivoire leydi Nigeria kona dum ko Sénégal nabe kulno wonela haali Krépin Diatta din ha laydi usunno fewde e ko fate bangi woni on élimination Sénégal hawi wonde CAF ne wayno koko wada crompe koko kalis wadi mbuñari on arbitre be mbitan ina wayno ko CAF holliti wondi rewrata haydara mo ganda kam tigi woni Krépin Diatta sabu ko haala neddo mettindo tan haali ko wela kon non din don kongude la fof ko be dewrama to bangi nyaawore wona amende wona suspension ko fawto e do on don biddo leydi Sénégal naajo ko do uddi robinu men jayde je wodo nyalawma handi wonande Piindi TV aadi amene modon ko jango aljuma so Allah lamdo jebi eden biye on tan alkamisa mojo malado ha jango so Allah jebi ton to Piindi TV